kulli shay'in. O inni wondema si tawi, walaw anna idha mitna turikna, si tawi hara si en maayino en terdete fesi, la kana al mawtu rahata kulli shay hayyin. Haray no mayde, haray no ka goɗɗo maayi wo, alaa ko heddani mo hannde kadi so wonaa fowtaare tun. Kono, o inni, walakinna idha mitna bu'ithna. Kono, nambaran kon to woni, ko si en maayi pellet en immitinete. Wa nus'alu ba'dahu an kulli shay. Lannditoyeɗen kulli saghiratin wa kabiratin. Njanum e teso kun, en lannditote. Ko ɗum Alqur'aana winni, bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Wa qala al insanu ma laha. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Si tawi leydi ndi woni haa ndi dillinaama. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Leydi ndin tutti ko wala man ko wonno e nder mayre. Kala man ko goɗɗo waɗuno, kala man ko suuɗinoɗa waɗɗa. Wa qala al insanu ma laha. Neɗɗo de ñande wiya leydi ndin, kanko tun wona ko ɗum nangidi leydi. Andi ɗum ɗon ko no wawi wa, tawi yiwɗa ɗo paykum ma no waɗa goɗɗum, goɗɗo no waɗa goɗɗum. Ko ɗum nangu ma, ça veut dire ko ɗa konti mo fewn on question ɗon, ko feetuɗo. Ɗum faami? Ma tawi tawata goɗɗo, exemple, hoolora goɗɗo, ko seede maɗa. Ma ɗa suuɗi ka makko, ɗa suuɗi piiji ɗi. Aron ka justice. Tun aro présente o. O ina min ko mi seede kaare wanno huunde huunde, kaare, kaare, huunde, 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 huunde. Neɗɗo, si woni haa si o maayi, Alqur'aana ko inni aaya on en janngoyay mo, ma o heewi mo yeeso men ga. Ko al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. No faami? Ko non aroyay, tawata nde tawno ko hunnduko ɗo hino satti, hiko metti, hiko waawi yeddugol, ko wowti yeddugol. Imam Ali ko ɓe maaki kon, lisanuka asaduka. On faami? Ko wowtino yeddugol. Tawata on no Allah jaɓitoya hunnduko kon. Allah jaɓitoya hunnduko kon. Ferma ko. Tere ɗe fof seedito. Tere ɗen ɗe fof majje ɗum ɓe junngo. Ko ɓuri non mawnude e seeditagol, ko tawi tawata waɗuɗo on qirritike, tawanooɗo ɗon on kañum kadi qirrito. Ɓay si tawi ngo junngo, ngo inni mi wujjuno, mi memuno ɗum ɗo, ngo memuno, o meminanno ngo debbo janano. Haray ko kanko tigi seeditike. Sey noon ƴettuɗa, ɓannuɗa, ka ɓannuɗa ɗon kañum kadi na pelleti ngo ƴettuno ngo ɓanni, ko seede, ngo ɓannuno en. Hunnduko ko inna, o rewnuno ɗum, ko ƴettuno ko ngo rewnuno ka hunnduko, o rewnuno ɗo. Reedu ndu seedito, daande nde seedito, wonnema ɗo rewno ɗoy. Reedu ndu seedito, wonnema min ɗo yewtuno ga. Koyɗe ɗen seedito, o yawno, min o naɓanno ƴettoygol huunde nde. Gite ɗen seedito, ko min juuɗe ɗen utilisino fii yi'ugol huunde nde. Ñiiƴe ɗen seedito, ko min wonno ko ñaami nden huunde harmunde ɗon. On faami, ko min ɗannuno piiji ɗin. Haɓi mo on, ji seedito wonnema ko min tigi wuuguno piiji ɗin ɗi fof. On faami? Ko honɗum e seedeyaagal ɓuri ɗum? On faami? Ko ɗum si waɗi, wa qaalu li juluudihim, ɓe weeɗi e ɓalli maɓɓe ɗin, lima shahidtum alayna? Ko honɗum seedani ɗon e hoore amen, seeditani ɗon e hoore amen? Qaalu, ɓalli maɓɓe ɗin, guri maɓɓe ɗin inna, antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay. Ko wowlinoowo, ko wowlinɗo piiji ɗin fof. Ko wowlini piiji ɗin fof, ko wowlinɗo menen kañum kadi. Wonaa menen. Ɓe inni, walaw anna idha mutna turikna lakana al-mawtu rahata kulli hayyin. Ɓe maaki, ɓe inni wondema kamɓe ko non hara si goɗɗo maayino fowtite. Hara ko ɗum ɗo ɗum non hara no maayde si arino goɗɗo maaya hara mannike. Kono non si maayaama, jamaa o immitinete. Si immitinaama tun, jamaa on lannditoto ɗin piiji ɗin fof ko waɗunoo kon, ko ñaamunoo, ko wowlunoo. Tawa non, si tawii hanki, hari gomɗingol ɗum hino sattani goɗɗo. Hannde no ɓuri welde fii. Sabu si a ndaari, eɗen tintini ɗee leyɗe ɗe wonɗe e men e muɗum ɗo. Kala man ko mo gooto, kala gooto. Si tawi hanki a alaa Raqibun Atidun, si a anndaano ko honɗum woni Raqibun Atidun, ar Europe ɗo, ka leyɗe développé ɗen. Gooto kala gooto e mooɗon ɗo. Gooto kala gooto ene jogii ɗo ko iwtiri ɓaawo mum. Gooto kala gooto. A anndataa noon ene iwtira ɓaawo maaɗa haa ñande waɗɗaa ko tawi, haa ñande hujja maɓɓe timmi hoore maaɗa. Ñande hujja maɓɓe timmi hoore on, fof ko wonɓe bonnude. Nden ñande o anndata yaa Raqibun Atidun no woodi hay ko yimɓe ɓen kadi. Police. On faami? Tawata ko wonɗaa waɗde kon fof, ko ko wonaa filmeede. Hiɓe jogan ma preuve timmuɗi. Si woni haa ɓe yehi ɓe joɗɗinii ma, ɓe woni ka ɓaawo ordinateur, ɓe lanndike innde maaɗa nden, ɓe yaltini honno code maaɗa on, ɓe tappi. Ko ɗon fof woni e yaltude. Allah inni kañum huwa asra'ul hasibina. Mo ndaari ɓee ɗoo kañum kadi ko makhluqina. Si ɓe tappi ɗon tun, ɓe hawtindiri ko ɓe addata ɗon sifaruuji ɗin. On no aadaadu on ɗon, yalta e ɗon golle maa ɗen ɗe fof majji. Tawa, si haray tun a yedday, ko tawde tun ko maa yedda. Kono hiɗa felliti ka wonkii maaɗa, ko ko Alqur'aana innunoo ko wonnema, ko hiɓe anndi ko e Alqur'aana o hiɓe gomɗini. Ko on tun ɓe yeddi. Naa wa si tawii ɓe hoolaaki Alqur'aana, wa si ɓe anndaaki Alqur'aana o, hiɓe anndi. An kadi hiɗa anndi ko ɓe inna e maa ɗon a bonni kon fof hiɗa anndi. Kono daroɗaa innugol oye. Si tawii ɓayli hara ɗon yonataama, nafataama, ko si ko yeddataama. Awa Allah subhanahu wa ta'ala, wa nus'alu ba'dahu an kulli shay. Allah o lannditoyoo en kañum kadi piiji ɗin ɗi fof majji. Ko simple, wonande Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum si waɗi neɗɗo ko woni e waɗde kon fof, ko watta kon fof, ko yo anndu wondema haray ñande darngal do, si tawii ko hunduko o hoolorno, Allah innii mo wondema ko fermoyte. Haray no woodi ko tereeji kumbe ko waɗi kon woni e qirritaade. Ko ɗum si aaya goo Allah no inni, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun." Wota nanngu e wowlugol ko a anndaa. Wota nanngu e jaabagol ko, wota nanngu e wowlugol ka ganndal ko a anndaa. Wota nanngu e ñaawugol ko a anndaa. Hay honno piiji ɗin ɗi fof majji. "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Inna sam'a, non noppi ɗin, wal basara, e gite ɗen, wal fu'ada, e wonno ɓernde on tigi nden, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ɗii ɗoo ɗi fof majji, alaa ko lannditoytaake. Ɗum bee wowloyayde kañum, sabu kañum ɗi waawataa yeddoyde Allah subhanahu wa ta'ala. Si a yii junngo no wujja, junngo no mema ko haanaa memude, ko parce que ko ngo aala. Ko ngo aala wonkii kin. Si ko kanngo tun, ngo memataa. Kono nde tawnoo wonkii kin hino komandi junngo ngon, ko ɗum waɗi ngo yaha. No waawi si goɗɗo, aadana Allah, si goɗɗo woni haa tawi mo yarataa beere, goɗɗo iwtiri ɓaawo makko, inni si a yaraali beere, mi warete. Ko yarinta mo beere nden non, kon ko tawde tun ko fii wota dandugol wonkii makko kon. Wonaa wa si mo yiɗi. Alors ɗee juuɗe, tereeji ɗin ɗi fof majji ko ɗum nokku goo. Hiɓe maaki, Imaamu Ali ɓe inni wondema, si tawii a yedday Allah, ɗaɓɓu tereeji goo ɗi yeddira Allah. Hara wonaa ɗi neemaaji ɗi Allah jonnu ma, wota yeddir Allah neemaaji makko ɗin, ɗi o jonnu ma ɗin. Ta yeddir Allah neemaaji ɗi o jonnu ma ɗin. Haqqille. Ko honɗum woni neema ɓuri ɗum? Allah jonniri ma haqqille maaɗa ɗen fii yo a rewir ɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay Imam Ali ɓe maaki wondema ko woni haqqille, ko ma ubida birrahman. Ko haqqille rewiraaɗe Allah subhanahu wa ta'ala. On faami? Anndi aqlu, gal wa arabiya ko wano haɓɓugol. Aqala hisanahu. O haɓɓi honno puccu makko ngun. Yaani ko ko haɓɓa wonkii maaɗa kin e fii wota ki yahu e ko harmi kon. Ko ko jogitoo wonkii maaɗa kin fii wota ki yahu e kala man e ko harmi. Ko reena ki wonkii maaɗa kin. Neemaaji maaɗa, juuɗe ɗen, noppi ɗin, ɗii ɗoo ɗi fof. Allah waɗi noppi maaɗa ɗin fii yo, jonni ma noppi fii yo ɗi wonu nanirde Alqur'aan, fii yo ɗi wonu nanirde goonga. Wonaa ɗi, wonaa ɗi seeditorteeɗi tooñ. Allah waɗiri juuɗe maaɗa ɗen, waɗi juuɗe ɗen minal masajidi sab, ko rewirɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum si on ndaari hay on haa ka madhab Ahlul Bayt, ko tawata ko ɓe innata kon as-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma min khilafin. Ko faqta'u aydiyahuma, e madhab Ahlul Bayt ko ɗum ɗo taƴete. Parce que ɗum ɗo ɓe ittata few, parce que wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Ɓe waata, nde tawno ɗum ɗo Allah ko waɗi ko ɗum ɗo goɗɗo sujjirta. Ɗum ɗo goɗɗo sujjirta. Ko tawa ɗum e piiji sujjirɗe ɗin, a'dha'u sab'a. On faami? Ɗiɗen ɗin jeyi. On neema ɗon, ɗe juuɗe maaɗa, Allah ko jonni ma ɗe fontira Alqur'aan, ko mowlira alyatiima, ko ko waɗira moƴƴude. Ɓen ni wota a ƴettu ɗin neemaaji ɗi Allah jonnu ma, yeddira ɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓen ni kadi si tawi a yedday Allah, moƴƴin nokkuure ka tawata, yaani moƴƴin aalam aduna goo, moƴƴin e a nokku goo ka Allah yi'ataa ma. Anndi a waawataa taw goɗɗo, a waawataa moƴƴinde aalam. A wontaa ko Allah ko muhitun bi kulli shay. Allah no huɓindi piiji ɗin fof. Ko nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah no ɓuri ɓattaade neɗɗanke ngo o hablul warid ɗo. On faami? Alors kon ɗum ɓe inni ɗon, ɓay a waawataa moƴƴinde aalam goo, a waawataa wonde ka Allah yi'ataa ma, a waawataa wonde e ɓaawo ɗi neemaaji Allah, ko ɗum legotereeji ɗin, haqqille ɗen, ruuhu on, wota won yeddoowo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayatul lahum, wa ayatul lahumul ardul maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban fa minhu ya'kulun. No tawa e aayeeje, alaamaaji goo, maandeeji goo, ɗi Allah jonniri ɓe, fii yo ɓe waawu taskaade wondema ɗan ngurndan ɗoo wonaa ɗan ɗoo tun woni ngurndan, no ɓaawo ɗan ngurndan ɗoo ngurndan goo, on ni wa ayatul lahumul ardul maytatu. No tawa e maandeeji maɓɓe goo, wa aleykum salam, leydi yoorundi, ahyaynaha, men wurniti ndi. Hari ndi woniino leydi yoorundi. Wa akhrajna minha, men yaltini e mayri, habban, gabbe. Fa minhu ya'kuluna. Ko e ɗum ko ɓe woni e ñaamude. O wurnutuɗo ndi leydi yoorunoondi, o wurnutuɗo ndi leydi yoorunoondi, o ronkataa wurnutude tagaange kadi. Ko ɗum Allah no jewti e nokku goo, woni wa ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahidatin. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahidatin. Wonaali tagugol on, ma immintingol on illa ka nafsin wahidatin, wonaa wano on ki wooti. Inna Allaha sami'un basir. Allah ko nanoowo ko ɓuri jaaɓe, basir ko ɓuri ɗema. Fuɗɗagol huunde nde e waɗugol ko wannoo kon, rewtagol ka rewnoo e fuɗɗagol naa gootum. On Allaajo woodinɗo ko alaano, ko artirgol ɗum ɗon woni ko sattanta mo. O inni wondema, wa ja'alna, min waɗi, fiha, e nder leydi ndin, jannatin, gese, min nakhilin, tamar, wa a'nabin, inab, wa ja'alna fiha, min waɗi e nder leydi ndin, minal uyuni, canɗi. Ɗiɗo fof ko neemaaji. Liya'kulu min samarihi, fii yo ɓe ñaamu diɗɗe muɗum. Wa ma amilathu aydihim, e piiji goo kañum kadi ɗi ɓe gollirani hoore maɓɓe. Afala yashkurun, e ɓe ɓe yettata Allah. Ɓe anndi ɗo kañum kadi ko annde Allah.